golle man jodi peewi durom mi salmini mi jurima salmini dendangal yeɓoɓe sen vision to ɓe goni aduna e pop ɓe calminama ɓe juurama ɓe jettama ɓe ñagana Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴara heewa non foof kadi ndenten ñagoɗen jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kamɓe jogui kam wawi kam hattani nde Allah waɗanta en jaam waɗan en moƴƴere waɗan en nder ma timma no yiɗirani foof yo Allah waɗir noon kadi kala ko hulawi Allah subhanahu wa ta'ala dandu aywa min de mbiyetemi ko Abou Thiam jeyami ko ɓuuro ina wiye Jamal Wali on ko arrondissement koye département Podor commune mo Guédé village ko ɗon Jamal Wali woni ko toon wontu jeyami inchallah min o saha kam ko teyde ko gollotomi tan ko woni gollam ko golle radio ko gollotomi radio ne wiye RTS kadi ko gandaɗo nder leydi Sénégal walla aduna e foof woodi noon ko senuji mum nde tawno RTS darde mum tinni ha région foof ene waɗi radio hande o noon hayso min mbirinomi wonde ko radio biyeteɗo RTS mo Ndar ɗon guidunomi ha alodi RTS mo Matam udditi garmi ɗo wadde min gollam foof ko ɓuri hen tengtude ko radio yidde kam yidde walla yiɗede foof kam ene weeli kono ko sa ƴeewi ha nder walla jumpi walla witti ha nder mbiyata elle ko yiɗede ɓuuri welde yidde ene weeli sa yiɗi neɗɗo ene weeli kono noon neɗɗo o ara yinma pour min ɗum ɓuuri welde yiɗede de pour min ɗum ɓuuri welde nde tawno ko an ko kañum tawi aɗa jooɗi yiima heɓtinma yiɗma yo ɗum ne weeli no feewi yiɗede kam eɗen mbawi wiide kala ko ɓuuri welde e aduna yiɗede ina jeeya hen neɗɗo kam ko hen ma woni neɗɗo jamma ma woni neɗɗo ñalawma kadi min kam banggue hooram wona neɗɗo ñalawma no feewi andi neɗɗo ñalawma ko ele fof kadi yimɓe ñalawma woni no fof kadi yimɓe ñalawma neɗɗo fof nde fini so wona kay neɗɗo yaafus neɗɗo bolle puuli neɗɗo en guiɗi ittata e ɓuuri wattata e nangue kono kala nde neɗɗo fini alay saago wona neɗɗo ñalawma woni wona neɗɗo ñalawma ko so fini mo daw mo yiiloyo mo toppito mo ƴeewa ko addi mo ƴeewa ko dañi ɗum kam ko enen fof kadi yimɓe ñalawma heddi noon ko on banggue min komi neɗɗo ñalawma par ce que somi fini komi dawo somi fini komi ɗaɓɓoyo somi fini komi jiiloyo toon wo amma noon neɗɗo jamma kam min wona neɗɗo jamma min kam kala ɗo futuri tawmi ko ɗon jeeyami kala ɗo futuri tawmi so rena ko ɗon mbaalami 10 heures meeɗa tawde min saɗi ɗo 10 heures tawde mi taw mbiɗo rommili mbeɗa yewta walla mbeɗa haala walla mbeɗa mbeɗa waɗa wona gueɗe wona neɗɗo jamma mi suusa jamma kadi ne saɗi 10 heures jamma 22 heures jamma tawi mbeɗa jooɗi lew tan lawno tan nde tawno kadi komi pinowo law machallah pular pular de ene haali ko heewi pular wi daɗede bonani woni bona ko daɗede salo appade pular ne wiya so junngo ɓooyi e gaska tan ko jam tawi toon ɗum pular ne wiya noon e andi yimɓe ɗi koɓe seeɗaɓe no feewi ɗum goni seeɗaɓe noon hen goto ko kulɗo reedu trop hude reedu ha ɓurti joni noon sehiɗo wimo laare oppo hulde reedu moƴƴani ñande fof no haalama kono renki tan yo oppo hulde reedu o huuli reedu tan kanko dal joni noon haala waɗi saha tan wuuro ngo foof kadi andimo tan ko hulde reedu hammadi kulde reedu hammadi kulde reedu o nanti ɗum yimɓe fof nani ɗum sehiɗo makko ono muusi ɗum no feewi tan noddimo wima arga waɗi ene jogui noon puppe tan goto way kono mbaroji ndi wima ɗum ɗo wiya ko nguru tan a ɓorno tan mbaya no mbaroji ndi o wiyayi o wi joni noon jinmi ko gara hande so tawi tan yii ha yimɓeɓe manani didirno jama to tan grand place tan yimɓe fof gaari jooɗima eyyi o wi tan jooɗoɗa sa joni tan o wi min mamo ummo ga tan min mi ummo ga tan mbeɗa waɗi mi wayno mbaroji ni o wi andi yimɓe fof dogat o wi fof dogat tan an jooɗɗa cal
dalda don oy wallahi adi go oy ma yahay won nga memi o ndega Hammadi wiyata non suudi reedu kono ndega gonga Hammadi suudani reedu Hammadi suusi reedu degen jewnani mbarodi ar naati wuro ngo adi ha jakkado yimbe gonno do yimbe fo ndega ha heddi Hammadi oy wallahi adi gonga non bismillah yiran ha hedde takusan tan yimbe fo jodi garam place tan hankadi ni waajo tan maski tan ummito tan bungo tan pele yimbe dogi mbele kanko sali dogdo jodi don o jodi nan kadi yimbe dogi tan ha hankadi ko la ilaha ko Hammadi sustirede je Hammadi dogani barondi mbiya Hammadi dogani barondi pele tan ha yimbe tan ha suutan mbi o mon do kanko amon don hajuno mon don jodi gummito tan be ngadi e Hammadi o jabara e Hammadi o jabara be memmo tan be tawi ko maydo ne ko kulol ko a jarama no feewi Biram mi weltinima kadi dendagal no mbiynomi nani o division fo juurama ko mbaynirtomi bandiraɓe tan ko yen gandu aduna hande ko aduna tinnade wona aduna ñoofade de wona aduna mo ganduɗa hoorema hande yunguinade tan ala hande aduna mon fof yo tinno yo daro yo yiilo yo ɗabbu sona ɗum tan jawiɗa sona ɗum daɗeɗa teno fof eɗen gandi daɗele ne hersini hedde caggal gueƴumen ne hersini dandu noon hayso ko puccuma joguiɗa walla babbama so daɗama ene hersini mi haalani noon an bani adama o daɗeɗa ala a wawa a hattanani ene hersini yimɓe yo tinno aduna ko aduna darade aduna liggade wota hay goto ñoofo wota hay goto kadi mana dina yungino wota hay goto ɗafɗo sa debbo daro sa gorko daro ala ko nafata neɗɗo o sona darade mbaɗa galle mbaɗa hirande sona tan ko caggal ketta hedde caggal noon yurmini yimɓe yo tinno anen min ñagol ma Allah subhanahu wa taala oɗo sen ala ko ummin ɗum ko suuɗe ko feñdire boal fof so wona yidde findinde leñol ngol par ce que ha joni won ɗani ɓe noon ne jiiɗa yo gummo ne jiiɗa yo pinno ne jiiɗa yimɓe yo daro kala jeeɓowo kadi wonko tawata toon kadi ɗum wonata koye haaldude ma an holko wiyatma daro holko wiyatma ummo holko wiyatma reento nde tawno mbi aduna jiɗɗo wadde réussir gueɗe ɗiɗi donc ala tati bilala woni hollum tinno reento neɗɗo so tinnima rentima tan waɗi réussir kono sa tinnaki a rentaki o tampen hoorema na yahata janggo jam jaraɗa janggo jam muusa ma janggo jam metta ma janggo jam ha kamno e ma taw ala ko mbawɗa hen yo Allah waɗan en jaam Allah jogui yo Allah wallu a jarama